Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ngol non nder duniyaru fuu. Ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Wato min gaddani application na application bo tinninore mi yiɗi wigo dede ko larani probléme ɗum ɗuɗɓe nder meɗen jiidata ko wonde ɓe bloki numéro mum je WhatsApp. ɗuɗɓe nder meɗen gerɓonoy min message ji a tawa goɗɗo aɗon naftira be WhatsApp maɗa sey a tawa a wari ha maɓɓita WhatsApp man ɗo, ko a tawa nder maga wati a wari ha loro a rennu velanga sey ɓe wima ay dedei a wona e numéro maɗa ɗo wona wala autorisation dedei hutinirgo be WhatsApp ngam may WhatsApp bloki ɗum sey a contacta dedei assistance. ɗuɗɓe nder meɗen giɗi be fitinaji may ɗo be probléme may ɗo, woɓɓe feere ɗon bolwana min mbiya ɓe pirati dedei WhatsApp ji mumen ko nandi be majum, wigo en tindinno ɓawo ɓeɗo pirata dedei WhatsApp ji yimɓe. ɗuɗɓe nder meɗen to non maɗo fototiri ɓe muɗum sey a tawa tammoɓe pirata WhatsApp muɗum on, to na ɓe pirata WhatsApp maɗa dedei lawol ngol ɓe tokkata ɓe pirata WhatsApp maɗa feere ɗum nandai ɓe dedei to WhatsApp on bloki e numéro maɗa. E dalila may arande may ma taw ɗume watta dedei WhatsApp ha bloka numéro maɗa. En andi company WhatsApp ma e société WhatsApp ɗo dedei ɗon WhatsApp ji feere feere dedei société ji feere kadi ɓawa ɗo na ɗum WhatsApp original dedei ɗum copie may mbiyeten tan ko ɗum fo na mbiyeten famayde mi anda dedei no mi wirata ka isin dedei naftiroɓe be WhatsApp GB ko yo WhatsApp ko WhatsApp plus ko WhatsApp FM ko WhatsApp fuwaɗe ko nandi be majum ni a tawa en nana belɗum WhatsApp ji may ko waɗi ngam WhatsApp ji may ɗi mari a yerɓana himɓe kuje himɓe ɗuɗɓe hunde gotel a wawan télécharge statut goɗɗo ko nandi be majum ni dedei je asali WhatsApp messenger ko mi WhatsApp message je anduɗen kanjum ɗum watta ɗum. To dalila majum yake feere a tawan to aɗon nder groupe ji a ɗuuɗi nder groupe ji yake feere ko himɓe ɗo block ma ha groupe ko aɗon nder groupe ɓe ɗo ittuma ha groupe ji may ko nandi be majum ne, to dalila man waɗan WhatsApp original may sey yiya dedei banta wodi aybe feere gatta. Nden bo WhatsApp ji may ɗi ɗo mari carɗiji feere feere yake feere ma a tawan enen man ɓe hoore meɗen to en ngari ɗugo WhatsApp ko hunde feere a tawa sey ɓe mbima nda carɗi maɓɓe kaza be kaza sey a tawa ɓurna meɗen fu darata ko janga carɗiji man ɗo sey a tawa holli a septi tan, to yake feere sey a tawa a yahi a yaaɓi carɗi maɓɓe man ɗo sey a tawa ɓe wari ɓe blokanima numéro. To isin non may ɗo ɓe ɗo bloka numéro ma ɗo to a wari maɓɓutugo sey a tawa ɓe mbima numéro maɗa ɗo wala autorisation naftugo huwugo ha WhatsApp ɓe bloki ɗum ngam a contacter assistance yimɓe bo anda dedei no contactirta ɗum. Dalila man woodi mo yewnimi yerbonoy min dedei numéro muɗum o wiya ɓe blokanimo ɓe pirati compte mako na o andamimo na ɓe pirati compte mako ɓe bloku numéro may. Dalila may mi wiya cuwa mi naftira be numéro mako may ɗo min tindina on dedei to ɓe bloki numéro moɗon ngam ɗuɗɓe nder moɗon ɗon bolwana min hake feere ko on tawa on bolwani min min ngala wakkati je min mbiyata kala mo wolwani min fu min gaɗay min loro min gerɓana kuje ɗo message man ha ɓe débloka numéro mum e ko nandi be majum. Ngam min tan mi tindingo en tindinore lawol ngol hani tokken en ponda e waɗugo numéro oɗo may ngen to aybe ɗum o waɗi may ɗum ɓuray sembe ma ɓe mbawan ɓe débloka dedei numéro mako, amma to aybe may ɗum ɓuri sembe ma ɓe mbiya dedei nda ko waɗi to ɓe fotayi ɓe débloka numéro may ma ça dépend dedei no ɗum woniri fu. Sey to en jeeyi nder vidéo may ngen dedei no katam misalorago ngam may ɗo mi ɗo yelo mo fu lara vidéo may boɗɗum ta a larai vidéo ɗo ɓawa ɗo ɓe loro ɓe bloka numéro maɗa mbiya a ƴamay min, to a lari vidéo ɗo ni a fami diga ɗon dedei lawol ngol a tokkata kala nde ɓe bloki numéro maɗa fu a débloka ɗum. Shawari je mi hokkatama ma accu naftirgo be GB WhatsApp yo WhatsApp ko nandi be majum WhatsApp ji probléme ji yahan warta to ɓe ɗo bloka numéro ma ɓe bloki ɗum goo ɗiɗi tati to hakkilayi diga ɗon ɓe WhatsApp bloka numéro ma watta ka metata ka huwa ha WhatsApp sam to ɓe bloki ɗum nde goo a itti ɗum ɓe lori ɓe bloki ɗum deuxiéme to ta jaɓu ɗum sika nde tati to ɗum sigi troisiéme fois to hakkilayi hala timmi. To ha ɓe bloki ɗum diga arande to a heɓi a woɗɗini ɗum ni to yawu tan doggu hotu dedei ha WhatsApp messenger ko WhatsApp business ngam kanji on woni WhatsApp ji dedei original ji kuuji a wala probléme be maji dedei WhatsApp messenger man ma to mari haje télécharge go statut ko nandi be majum ɗum pat lawol may ngol ɗon. Ngam may ɗo tan ɓilla on be surutu e hani dille nder vidéo may jingen dedei no katam misalorago hedde ko may ɗo mi ɗo toro dedei ɓen ɓe abonayi ha jaygol Pulaku TV mi ɗo toro on dare seragal jungo moɗon ñamoɗon les on gen ɓe ɗo vindi abonné ma bo subscribe on kabla on mema ɗo bindi man ɗo ta on gijita maɓɓutugo cloche notification on may ɗo watta kala nde min gerwi vidéo kesol fu ɓe gerɓona on message ɓe kolla on min gerɓi vidéo kesol min ɗo toro on dedei like seragal jungo moɗon nano kolel alama waɗi like ɗo to memi ɗo magel on ngel ngel warti blé to ɗo ma ɗon nder ko ɓeddata encourage gomin walla min vidéo ji amin ɗo pontana on nonnon bo min ɗo siftinoro on ha jotta ɓawo ɗo on dara to on dara vidéo ji amin min gatta on gen ɓe gaddoy publicité ko ha arande fuɗɗugo vidéo may ko ha caka majum ha ko ha ragare ça dépend dedei wakkati feere ɓe ɗon gadda publicité may ɗo ngam mi ɗo toro on to ha on laari ɓe gaddi publicité kabde dare publicité may useni ta gaɗe skip yake feere a tawan ɓe gaddanima skip ko an kamɓe ɓe mbinda be français a wawan a larata publicité man a itta ɗum tan to a itti ɗum may non may ɗo minon bo min ngala avantage, amma to acci a laari publicité man ɗo ha ɗum timmi non may ɗo waɗa YouTube minon bo wodi dedei ko moftanta min dedei ha hewta YouTube man wawan yoɓa min minon bo ɗon may ɗo on ɓeddata encourage go min keɓa dedei min kawra kala ko hani fu min gaɗa ko waɗude kon vidéo ji tindinoje application ji feere feere dedei nafayɗi en. Amma min ɗo toron usen kala mo fuɗɗi larugo vidéo may fu to ha laari ɓe gaddi publicité may ɗo ɗum ɓurata ɗum second to ɗum ɗuuɗi second capantati ɗum watta minti gotel ko second sappo ko joyi ça dépend dedei publicité man ɗum ɓe gaddi ngam may renu sey to a laari
publicité ma ɗo ɗum timmi mi andi on maɓe hoore moɗon on mara haaji on mbiya e hani min ɗon gaɗa vidéo ji min ɗon jara bone min ɗon majjina min ɗon bonna wakkati amin hani minon bo woodi komin keɓata ngam mayɗo onon on ballitoto min to a yi min keɓi hunde ma dalila muɗum min keɓi nde to a yi min keɓayi bo onon on gaɗayi deydei dalila no min keɓiri nde ngam mayɗo min ɗuttoro on on gaɗa dalila deydei no min keɓiri ɗum ɓe wallinde moɗon ɓen puɗɗi kuugal men diga seɗɗa seɗɗa ha ngal hewti deydei ha ngal hewti jotta ɗo ngam mayɗo min ɗon getta on tan billana on ɓe surutu e dille nder vidéo may gi'en lawol ngol a tokkata to ɓe bloki numéro maɗa a yerɓana ɓe message a yerɓana sensation message jotta kam to ɓe déblocay ɗum ma ɓe yeccete ɓe déblocay ɗum to ɓe déblocata ɗum ma ɓe yeccete deydei no ɗum woniri fou en jayi nder vidéo may gi'en deydei no ka tammi salorago. yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nasta nder whatsapp meɗen ha en puɗɗa tindinore man ɗo deydei lawol ngol a tokkata a accana ɓe message e ko nandi be majum ɓen ɓe anda to ɓe bloki numéro goɗɗo no ɗum watama on dara on giya heɓa on paama ko da e phototira ɗum phototira be maɗa yandego ko ɓe ɗo ɓe blokama numéro lawol ngol a tokkata ya wala yerɓana ɓe message ɓe yedde bloka ɗum to en gari en nasta misalu nder whatsapp banni na e ɓurna fu ta waɗi a nasti whatsapp maɗa a yiɗi a maɓɓita whatsapp may kesum a wari banni a wari a windi numéro maɗa bana mi wi on bo numéro may ɗum goɗɗo yerɓunoyam numéro may diga Cameroun no wiyam ɓe bloki numéro may ngam may to a wari sai a tabbitina a waɗi numéro may bana tan non bo wirta maɓɓitirgo whatsapp maɗa jotta mi waɗa numéro may 695 79 92 18 banni numéro man ɗo ɓawa to a windi a timmini a waɗi a memi dow suivant ɗo banta mbowɗa maɓɓitirgo deydei whatsapp maɗa ni to ɓe bloki numéro maɗa jotta mi tammi on dari nda no ɓe bindaniyam mi tammi on dari no ɓe bindi ha dow kuje ɗo man ɓe windi votre numéro de téléphone plus 237 695 79 92 18 est bloqué et n'est pas autorisé à utiliser WhatsApp. Vous voulez contacter l'assistance pour obtenir de l'aide. To jotta no a watta arande man ɗo to wari sai a waɗa capture d'écran taw photo ngol may jotta deydei bindi ɗiɓe mindama sai a waɗa capture d'écran majum misalu banni ha mi waɗa capture d'écran jotta nda waɗi capture d'écran mi tammi mo fe andi no waɗirta capture d'écran ɓawa to waɗi capture d'écran ma bo mi screenshot sai a wara nda ha ɓe windi assistance ɗo sai a wara mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum ɗum waddanima sai a wara misalu nda ha ɗo a accana ɓe message feere deydei probléme maɗa mai ɗum ɗume ko giɗɗa ɓe ballirma sai a wara misalu a wara a winda misalu accu min mi kola bindi ɗi mayɗi mi windi bindi may déjà to wari sai a wara jotta misalu a winda ba laari banta mi windi ɗo mi windi bonjour l'équipe WhatsApp. Mon numéro plus 237 695 79 92 18 a été bloqué de WhatsApp. Aidez-moi à les réactiver s'il vous plaît. Merci. mi tan mi a laari komi windi boɗɗum ko bindi man ɗo bo to woodi mo bindi mayɗi nde yiyataɗi boɗɗum deydei ha vidéo man ɗo faamu deydei komi wiyata a windana ɓe bonjour l'équipe WhatsApp mon numéro si a winda numéro maɗa man barta mi windi numéro am ɗo si a winda a été bloqué de WhatsApp aidez-moi à les réactiver s'il vous plaît merci mi tan mi a faami a winda numéro téléphone maɗa ma an may numéro ka may ka gaɗirta WhatsApp ka ɓe bloki man ɗo min kaka o yermono yam hanka on mi windi a winda bonjour l'équipe WhatsApp mon numéro plus 237 695 79 et 92 18 a été bloqué de WhatsApp. Aidez-moi à les réactiver s'il vous plaît. Merci. Exactement banta alari mi windi do. Si a wara misalu nda do alari be wi a o dede a wara misalu photo problem mada to wari dede ko be ngadanta ma misalu banta photo ngol laygol be kollayno yam sai mi wara mema do alama ha be windi do alama please do ni. Sai mema do majum bawto memi do majum dum yarana jam dillina yam da galerie ɓawa to mi nasti dow galerie ɗum waddaniyam sai mi sufta deydei photowol ngol may ngol ɓe gaɗaniyam misalu mi sufta bana photowol ngol ni jotta mi sufti photowol man banni ɓawa to a sufti to ɗum feere ɗum sala to ɗum jooɗo to ɗum salake ɗum jooɗo ma an kam laaru seragal jungo maɗa ñamo les ɗon ha ɓe windi suivant ɗo sai a mema dow alama ɓe windi suivant man banni ɓawa a memi dow majum ɗum wawan ɗum waɗa recherche ɗum neeɓa foti ɗum neɓata fu jotta a laari min ɗum waddaniyam sai a lara les haragare ha ɓe windi cela ne répond pas à ma question misalu sai to mi itti kungel o heɓa ndaron boɗɗum ha dow kuje blé ɗo ɓe windi cela ne répond pas à ma question to a wari sai a mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum kanjum ma ɗum waɗan recherche ɗum wawan ɗum neɓa ɗum wawan ɗum neɓata min a laari déjà ɗum dilloy deydei no ɗum waddaniyam to ɗum waddanima banni ɗo ɗum ƴamma to ɗum waddanima banni sai a sufta deydei gmail mi tammi nda a laari gmail mi tammi mo fu mari adresse mail to a wari sai a mema dow gmail banni ɓawa to a memi dow majum sai a rena kanjum ma ha ɗum waddonoyma misalu mi tan mi laari no ɗum wadduno yam sei a rena taw ɗum waɗan recherche ɗum waddunoyima deydei ko hani ɗum wadda fu mi tan mi a laari ɗum ɗum waddunoyima message ɗum may nda message je binduɗa dow ɗo mi tan mi on ndaari nda message je mi windinta ɗum ɗo
bonjour l'équipe WhatsApp, mon numéro +237 695 79 92 18 a été bloqué de WhatsApp, aidez-moi à les réactiver s'il vous plaît, merci. Exactement banta mi windi do a tabbitina a windi banni man do bawo to a windi banni a yi'an nda message ji feere ɓe windi ɗume an kam ɗo pat ɗo kan hamɓe ɓeddi ɗum e ko nandi be majum ha les a tabbita ɗum kanjum nda photo ngol men ngol mi hosuno screenshot je mi wanno nangol ɗo les mi tan mi alaari je ɓe windannoyam numéro am e bloqué de WhatsApp. To jotta to a wari se a laara dow seragal jungo maɗa ñaamo ha alama ɓe kolli yerɓugo ɗo mi tan mi alaari se a wara mema dow majum banni. ɓawo to a memi dow majum banni ni to ɗo jotta a yerɓaniɓe message ça va se a reena to neeɓi seɗɗa ɓe mbawa ɓe gerɓanoyma message gal email maɗa gal adresse mail maɗa se a lorto a yaha a nasta adresse mail maɗa ma a yiya message ɗum ɓe mbindonoyma ɓe mbiyete to ɗum hunde on a waɗi deydey hallude nde ha ɓe bloki numéro maɗa ma to ɓe wiyete nda ko gadda ɓe déblocantama deydey numéro maɗa to ɗum ɓurayi sembe ɗum hunde noon seɗɗa ɓe mbiyete bon ɓe ndaray deydey message maɗa noni fu ɓe tammima jabago. Misalu jotta en mbawa lortode jen nasten deydey email meɗen gen to ɓe gerɓani en message me ma foti yake feere ɗum neɓa ɓe gerɓani ɗum feere bo wakkati majjirel ɓe gerɓani ɗum to ɓe gerɓi ɗum ma mi holla on deydey message may ko ɓe mbi to ɓe gerɓani ɗum bo sey a reena to a reeni misalu en gara en nasta misalu nder ha nder gmail meɗen mi tan mi on daari nda ha ɓe gerɓanotama message me ha ɓe windi alama gmail ɗo to a wari se a nata dow majum banni ɓawo to a nati dow majum banni to a wari sey a wawan a reena ko a waɗa refresh jotta en ɗaɓɓita en giya en ndena message kesum nde tammi nastugo message kesum nastai taw ha jotta se en ndenani deydey message kesum e ko tammi nastugo yawwa sakiraɓe mi tammi on daari nda message may ɗum ɗo mi tammi on daari nda message may jotta ɗum wari mi tammi on daari nda message may ɗo ha be heure may kolli en 2h39 ma bo mi 14h39 pm jotta si a wara nasta dow message may deydey ɗum message de diga deydey kuje ɗo société WhatsApp ma bo mi kuje ɗo ɓe gerɓano en ha équipe WhatsApp man mi tammi a laari nda message may deydey je ɓe gerɓano yam ɓe windani merci de votre message ɓen ɗon mbiyayam ɓe paami deydey message je mi yerɓani ɓe ngala effort ha ɓe ndara deydey probléme am ɗo ɓe tammi jabagoyam mi tammi a laari nda message may deydey je ɓe gerɓoy jotta to se a reena deydey a laara deydey kala message je ɓe gerɓanoy ma man fu a janga a fama ɗum ɗume ɓe mbima jotta misalu enen ɓe mbiya en ɗum deydey en gaɗi hunde feere hallunde amma ɓe mbi ɓe tammi laarugo deydey probléme meɗen may ɗo to ɗum hunde waɗore ma ɓe tammi répondugo en ma bo to a wari ɗo ɓe gerɓanima message o jotta se a reena ɓawo ko awa ɗiɗi ko tati ko nayyi to a reeni jotta kam ɗum neeɓi jotta ɓe jabakima se a fona nastugo WhatsApp may a fona maɓɓutugo WhatsApp may banta nane to ɗum sarake ɗum maɓɓito sey a loro a yerɓitanoɓe message man feere kesum to a lori a yerɓitanake ɓe message man kesum ɓe lori ɓe jabakima ma bo a lori a nasti a holluma e ɗum bloki a acca sey to wali ko walde gotel a loro a yerɓitana ɓe a wanna ɓe ni message man banta nde ɗiɗi ko nde tati ko nde nayyi ragare man fu ɓe tammi maɓɓitangowa message mi kuje ɗo WhatsApp maɗa man sina ɗum hunde feere deydey hallunde gadɗa ɓurde sembe min fu ɓe waɗino ɓe blockani yam numéro banni man ɗo nande gotel nande ɗiɗi nde mi waɗi noon may ɗo ɓe maɓɓitani yam deydey numéro am may ɗo. yawwa sakiraɓe to ɓawo en ndeni jotta ko watta awaji seɗɗa en pondan loroɗen naste nder WhatsApp meɗen man ponden maɓɓitirgo be numéro may gen ɓe débloqué kano ko ɓe débloqué ka gam yake feere to a waɗi diga arande diga a yerɓaniɓe message nde gotel ni to ɓe vérifie to neeɓi to a lori a fondi ɗum débloqué yake feere bo ɗum saloto sey to a lori a yerɓaniɓe message may bande ɗiɗi ko nde tati e ko nandi be majum amma jotta accu naste nder WhatsApp meɗen ponden gi en nda WhatsApp may ɗo misalu en gara sey en nasta dow majum banni ɓawo to nasti dow majum en gara misalu babal noon mbowɗen maɓɓitirgo WhatsApp ni ɗum waddani en ɗum ɗo sey en binda numéro may to mi yejjitayi 695 79 sey 92 18 695 79 92 18 mi tammi ɗum banni sey mi mema dow suivant ɓawo to mi memi dow suivant jotta accu genno ɗum waddanten ɓe débloquina machallah mi tammi on daari jotta ɓe débloqué numéro may mi tammi on daari jotta ɓe wiya mi vérifié mi numéro may mi tabbitina ɗum hanka banni may na mi wofina mi wofayi to mi wofima sey mi waɗa modifié to mi wofayi bo sey mi waɗa ok exemple jotta to mi waɗayno ok mi memayno dow ok ɗo jotta accu ngiya ɗum dillan
jotta misalu a laari ɗum dilli ayi ɓe kaɓana ɓe gerɓono yam jotta code de confirmation je heɓa mi waɗa mi nasa to amma jotta pisil men ngel wala ha am jomum numéro ma oɗon ha Cameroun jotta mi waɗay tan mi yerɓitinamo mi wiyamo déjà numéro mako woɗi se o waɗa numéro mako se o waɗa tan to o waɗi ɓe gerɓinimo code de confirmation jotta on laari ɗum ɗo compta seconde ji haɗɗo jotta ɓe gerɓanaymo ha pis mako ha pisel man ɗo ɓe tan mi yerɓangomo code man ɗo o laran code man jotta to o yerɓanayam code man ɗo ni mi waɗay ɗum maɓɓito amma pis may wala ha am jotta wala eno ɓe gerɓiranayam code man ɗo jotta se mi matinamo tan hanko o waɗa o maɓɓita WhatsApp mako en gi banni nder koyɗum jotta diga komi waɗiri ɗo may nde mi maɓɓi ɗum mi renu ɓuray ɗum hosa ɗum ɓuray hosugoyam nder awa tati jotta ɗum jamdi 4 ɗo jamdi ɗiɗi ɓe reta bo gaɗaynoɗen ɗum ayi ɗum ɓuray hosugo en awa ɗiɗi dedei ɓe débloqué numéro may amma ɗon numéro ji feere yake feere ɗum neɓa ɗum waɗa ñalande fof ko ɗum wala goɗɗo feere ha balɗe ma hedde nden ɓe débloqué ɗum yawwa mi tan mi on paami ngam may on jarama yawa sakiraɓe mi tan mi on daari lawol koygol ngol tokkoton dede pondon dede ngal on to ɓe bloqué numéro moɗon débloqué ɗum mi tan mi on daari numéro ɗo en naftiri en gaɗi en ndeni ɓawo wakkati seɗɗa ɓe gerɓonoyi en lori en nasti en gaɗi numéro may ɗo ɗum débloqué alhamdoulillahi dalila man onon foti bloqué numéro ji moɗon ɗo lawol ngol tokkoton nden on débloqué numéro moɗon nonnon bo miɗon matira deydey WhatsApp may ɗo ɓe gaddi mise à jour ji feere kesi deydey yugo ɓe gi yimɓe ɗo acca WhatsApp original may ɗo ɗon ko tan deydey WhatsApp ji ɗin ɗa may ɗi lattaki ɗum WhatsApp ji ɗi gonga dalila may isin kujeji feere feere haala hosugo statut isin to aɗo connecté ayɗa himɓe gima aɗo connecté ko nandi ɓe majum kujeji feere feere ni ngam hayɗo WhatsApp ɓe gaddi deydey mise à jour ma ɓe gaddi kujeji may kesi ɗi deydey watta nane ma kanjum on kosayno hakkilo meɗen mbiyen en naftirta ɓe WhatsApp ɗo ma jen ha WhatsApp ɗo ma ɗo to miɗon matina WhatsApp ma ɓe gaɗi mise à jour ma jotta deydey kujeji ɗi keɓaynoɗa ha GB WhatsApp ko yo WhatsApp e ko nandi ɓe majum jotta a wawan keɓadi ha deydey WhatsApp messenger comme WhatsApp message dalila man ɗo ɓe gaɗi mise à jour may amma ɓeɗo ponda ɗum deydey ha lesɗe feere jotta misalu bana ha Brésil ɓe jofti kujeji may ɗo ɗum ɗo huwa hatton ɓeɗo ponda ɗum ɓe giyan non mayɗo to ɗum yehi deydey ɓe tammi waddugo ɗum ha meɗen ɗo fu ɗum fuɗɗai huwugo ngam mayɗo minon matina on mbatani min hakkilo kala nde mise à jour may ɗum yetti ha meɗen fu to ɓe jofi ɗum ni ñande mayɗo to Allah muyi min gaɗana en vidéo min kolla en deydey lawol ngol tokketen e naftiren be kujeji may ɗi pat maji lawol ngol a tokkata télécharge statut ɓe koyɗum isin to aɗa yiɗa yimɓe gima en ligne isin ko a yerɓani goɗɗo message a yiɗa o fama ay goɗɗo yerɓanima message a laari ɗum a yiɗa o fama a laari ɗum e ko nandi ɓe majum kujeji may ɗi feere feereji ni deydey ɗi mise à jour WhatsApp waddi mise à jour majji jotta ɗo onon kam mbatane min hakkilo ton gondi ɓe Jaygol Placo TV to Allah muyi kala hunde hesre wangude fu be deydey kala ko nafata fu to Allah muyi yerdi on keɓay ɗum on jarama sakiraɓe ngam may ɗo ta sala waɗu like to a waɗayno to a waɗino bo habdu partage lien deydey vidéo man ɗo to a laari deydey publicité wari bo habdu laaru vidéo publicité may seeto ɗum timmi nden a wurto vidéo may ɗo on jarama sakiraɓe ɗum nder rawa moɗon Adamou Haruna wassalamu aleykum.